Iran waɗi accord goo kadi ko tata aduna on fof ŋalɗi e maɓɓe, hino négociéde, no yewtede ka hoore tabal. Ɓe yaltini ko nambaraaji ɗe ndagaaje bugeteeɗe. Ngal ndagawal ɗo hari Amérique anndaano hiɓe mari sifa ngal ndagawal ɗo. Ɓe yaltini ngal, ɓe addi ɗum ɗon kadi, ɓe jonni ko wiyetee kon armée iranien on wonde maasi ngal ɗo waawa hewtude kala Moyen-Orient. E leyɗe buy kadi ɓe konti ka ngal waawata hewtude. Fii kala no yewteede, ɓe wi'i dey wonde maasi Iran, ɓe yi'aani wawɓe négociude e wawɓe yewtereeji, e kadi Iran eɓɓindirtaake e Venezuela. Kamɓe Iranien ɓe, ɓe wi'i wonaa ɓe Venezuela, kamɓe ko ɓe leydi neeɓundi, histoire maɓɓe on ko neeɓuɗum, ko leydi dartaniindi hoore mum, leydi anndandi hoore mum. Toujours ko Américain ɓe ɓe woni wiide dey yo ɓe accu. Hiɓe yaltinde ñande wo ñande. Mi anndaa si tawi ɓe alaa hurde Américain ɓe ɓen. E si tawi ɓe hollay woni Américain ɓe ɓen kamɓe kadi force. E si tawi ɓe ƴettay woni fii yo ɓe heɓu innde e aduna on ɓuri innde nde ɓe woni heɓude nden. Parce que doole maɓɓe ɗen hino tabiti, ɓe waawi moƴƴinande hoore maɓɓe nambaraaji ɓurɗi yahayde ka muutii ɗin fof. Américain ɓe ɓen non si wi'i ɓe, si ɓe selaani ɗum ɗo, haray dey yanugol e leydi maɓɓe ndin koko ɓatii. Haray ɗum ɗon ko ɗum Donald Trump wi'i. Kamɓe non ɓe wi'i ɓe hulaa yaneede e leydi maɓɓe ndin. Kono non si Américain ɓe ɓen faljii haa yani ka leydi maɓɓe, ɓe yi'ay nambara mo ɓe yi'aani haa hannde. Musiɗɗo, ndaaru ɗo banndiyagal rôle mo Trump faalnoo joude on. Ko huunde wootere non woni o anndaani ndin leydi Iran, ko leydi tawo histoire mayre on no hecci Amérique taw. Ko ɗum non taw juma on anndude. Histoire leydi Iran ndin, ɓe no mari 3000 ans existence ka aduna ɗo. No ewa Chine, existence Chine on, Chine no marno puissance, Chine kañum kadi hino adino Amérique existude. Armée maɓɓe on gila law nun kamɓe no existuno. Ko ɓay tun Amérique ari waɗi ɓe overtake kañum si affaire technologie. Ko ɗum waɗi si leydi maɓɓe ndin hannde hiɓe wakkili, hiɓe dartaade fii yo ɓe wonu goɗɗum ka leydi maɓɓe ton. Kono ko ɓuri yaltitude kon, ndi leydi Iran, histoire maɓɓe on e nder leyɗe Moyen-Orient ɗen ɗon, kamɓe e Égypte ko leyɗe marɗe histoire, leyɗe marɗe histoire lugguɗo affaire politique, e leyɗe dartaniiɗe hoore mum tata besoin naaki ko goɗɗo arata wallitooɓe, maa ko portoojo arata wallitooɓe ka leyɗe maɓɓe. Ça veut dire que affaire mentalité maɓɓe on ko mentalité étudiaaɗo, mentalité tata ko neɗɗo, population maɓɓe on tan, sa ƴetti exemple e population maɓɓe on, taw population on fof no darti wi hannde ko ma wallito ndi leydi, ndi leydi ko wonaade tooñeede, ko ma ɓe iwtira ɓaawo ndi leydi. Onon ɗo wiide yimɓe jogondirɓe wawɓe ni, ɓe no weli liɓude, ɗum ɗo waawa lagine ko tata population maninka e soso fof no wontiri sengo. Sa ndaari ndi leydi ndi metti liɓude, ko biko yimɓe ɓen taw no jogondiri. Population on no darti no wi ko ma walla laamu ngun. Ɓe woni prêt fii maygol, waawa no lagine ɗo ko yiyata hannde ka meɗen ɗo ni. Lanɗo gooto ara e sonja en ɗo, ma o immo to bimbi o yara kafe, o waɗa ko o faala, o décida ko o faala ka leydi ɗo. Kamɓe ko wiyetee kon guide suprême, ko anndirton taw ɓe ndi leydi Iran, ɓe no mari ko wiyetee congrès, ɓe mari ko wiyetee sénat, ɓe no way wa système politique mo annduɗon on Amérique, ɓe no hecci en e système politique taw. Ɓe hecci en e politique lugguɗo. Si tawi leydi ndi wonɗa wiide, an fewta a wiya ndi leydi ɗo ko jaasundi ma leydi ko ni way. Ndin ndi ari haa ndi moƴƴini ko fettata. Hindi dartaade fii moƴƴingol ko aduna on fof moƴƴinta. Et pourtant ndi leydi ɗo ina leydi anndirangal ganndal anglophone ni. Ko ɗum waɗi leydi si ndi janngi, ndi jogitike haala mayri on, kala haala ka jannguɗa ka aduna ɗo, sa janngi ka haa luggi, a yiyay ganndal ngal wonɗa ɗaɓɓude ngal nder ton. Na ko woni ɗo, ara enen ɗen rondi ɗo dolle français ɗe nafa en hay fus. A janngay ɗo français haa yalta lagine ɗo fayda. No gasa sa yalti lagine ɗo. Ko ɗum waɗi se goɗɗo janngi lagine o yalti, ko ɓuri ko muutaade, ko nanata ko hello e hi, sorry, ko ɗum ɗon nanata. A nanata goɗɗo ina ma pardon, because ko ganndal ngal wonɗa janngude ko poison ɓe woni hokkude ka hoore ma, ko a annda nafete kono ko berhiɗa ka ma. Sa iwi ka ma, a gollani gouvernement ma on, a yalti ko leydi ma, ngal haaɗi haa ka ngal nafata ma ɗum. Sina a yaaru français ma Canada en, ma no gasa Belgique sengo goo kadi. Haray ganndal ma ngal lanni ka ngal haaɗi ɗon. Itti ɗo sikke ko Afrique ɗo on haray sa waaway nafirde ganndal ma ngal. Ko ɗum waɗi ndi leydi Iran ko leydi dartindi, leydi marndi histoire lugguɗo. Kono ndarirɗa histoire maɓɓe on no, no janngirɗa histoire maɓɓe on no, anndirta ndi leydi ko leydi dartindi ni. Ko ɗum waɗi sa yi goɗɗo no inna Iran ko ɓe Shia ni, ko ɓe ni e ni. A nda dina, si tawi Shia ɓen kamɓe, croissance maɓɓe no, hoolaare maɓɓe nde wayi ni ka ɓerɗe maɓɓe. Jooni an julɗo jooɗiiɗo wiiɗo ko a sunna jooni, ko a sunnayankeejo. Ko honɗum woni ko hoolaare ma nden? A zinay, a wujjay, a jattay, a fenay. Eɗa iwti. No yurmi. No yurmi wallahi. ɗon ko famille nucléaire woni ukkondirde ɗo ni, ni, ni. Haray dey leydi Iran ndi woni kadi ko ɓe lanci base militaire américain wonɗo e nder Saudi Arabia. Woni ko américain ɓe ɓen confirmé ɗum ɗon dégât njano waɗi, kono ko honɗum ɓe wi ko matériel ɓuri bonde nder to wona wonkiiji. Haray ko gooto pet ɓe heɓi soldat américain mo ɓe confirmé on dégât ɗon ko waɗi kon fof ɓe holli. Ɓay ka base ji non nder ton, ko yimɓe woni nder ton, ko yimɓe woni ayde ɗi machine ji wonɗi nder ton. Kono ko gooto pet ɓe holli wonde ma si dey kamɓe Amérique ɓe affecti, ɓe heɓi ko wiyete kon bilan mort gooto. Haray non ko ɓuri yaltitude kon, Iran kamɓe ɓe waɗi estimation ko yaata 13 mort, jiwɓe ɗiɗo, kañum ma si e worɓe nayo. Ko ɗum ɗon ɓe waɗi konti ko yaata 13 mort ɓe calcule, kañum ma si e woɓɓe goo no nder ton haray officier ɓe maɓɓe njanɗuɓe, ɓe woɓɓe ɓe o jantaki inde mum. E kadi non kadi ka détroit d'Ormuz ɗa, Amérique ko yawno ɗe balɗe ɗo kon bugi ɗon dagaje waɗi nambaraji. Ɓe confirmi dey kamɓe Iran ɓe hawri e navire américain londinoka e pétrole ko ɗuuɗi, ɓe hawri e kallana ɗon ka ndiyan ton, ɓe bombardi kallana ɗon. Haray non woni ko curki wi njanɗu ngi yiya telen ka détroit d'Ormuz ɗon. Fii kala hiɓe bloqué système satellite ko tata wata yarde ɗon, ko Chine wawi dévoilde ɗum ɗon, holla ɗum ɗon aduna on wonde ma si dey problème njanɗuɗo waɗi ka détroit d'Ormuz ɗon. Haray laana américain ɓe ɓen kañum ma si drapeau mum hawrama ka détroit d'Ormuz ɗon, kono américain ɓe ɓen kamɓe ɗon hino ɓe yeddi ɗum ɗon metti yiite ko Russie kañum ma si Chine woni ko confirmé ɗum ɗon. Fii kala ɓe wiide wonde ma si ko Russie kañum ma si Chine woni hollude position américain ɓe ɓen honto woni ko kamɓe woni wallitade Iran fii argol yana ka leydi maɓɓe ton. Ko ɗum waɗi si min ni on o guerre ɗo o tiiɗay ɗo. Leydi Iran ndin hanki ɓe bugino drone ji, ɓe frappi leydi Qatar ndin. Ko honɗum waɗi ɓe frappi? Ko honɗum woni cause on? Ndaare ɗo naafigiyagal Arabu ɓen ko honɗum ɓe waɗi. O base militaire maɓɓe ɓurɗo njanɗude ɗon ko tata Amérique no mari 10 000 soldats, 10 000 soldats ko ɗum Amérique mari e nder ka wiyete ɗon base militaire maɓɓe mo ɓe hoolori on e nder ndi leydi Qatar. Haray drone ji ɗi ɓe bugi ɗon hanki waɗi nambaraji ɓoy. Ko honɗum waɗi si ɓe frappi ɓe e nder ndi leydi ɗon? Ko honɗum waɗi haa ɓe bugi drone ji ɓe attaque ɗon? Qatar ɓe ƴetti 10 milliards. Ɓe weyi, ɓe wattiroyi on base américain ko bonna ɗon. Ko honɗum non haray Amérique wi, wo kamɓe ɓe welti, haray Qatar waɗi ko laba, Qatar, et pourtant Donald Trump dari inni na mbuuɗi amen wattira, ko mbuuɗi Arabu ɓe wattira. O dari yeeso aduna on fof o holli. Ko ɗum waɗi si Iran ɓe inni wonde ma si frappe ji maɓɓe ɗin ko continue ɗi, ko ɗum ɓe déclari. Kala leydi ka aduna ɗo, leydi Arabu, wernundi Amérique ka maɓɓe ɗon, ɓe aray ɓe waɗa frappe ji e ndin leydi ɗon. Ko ɓe wino ko ndey yo leyɗe ɗe yaafano ɓe ko feƴƴi hakkundeji maɓɓe ɗon, ɗum ko birdi birdi non. Ko tawde kala leydi hannde kadi wiindi kañum kadi waɗay pression e Amérique, fiita Amérique waɗu frappe ji e nder leydi Iran ndin. Ko ɗum waɗi si ɓe inni ɓe frappata leyɗe Arabu ɗen. Kono kala leydi wondi ka aduna ɗo wallitindi ɓe. Ndaare ɗo ko ɓe frappe e Chypre. Ɓe wi ɗon, ɓe ari Koweït. Ɓe wi ɗon, ɓe ari Libanon. Leyɗe wonɗe takko ɗon ɗen fow, leyɗe wonɗe takko ɗon ɗen fow. Sa yi Libanon e hannde e Iran kamɓe ɓe naɓidi, Liban, leydi wiyetee ndi Liban ɓe naɓidi. So yi Israël no yani e maɓɓe no frappa ɓe ɗo, ko fii honɗum ndin leydi ɗo no darti no wallitaade Iran? Affaire nokkel ɗin fow, ñande ɓe adino attaquude Iran, ko ndin leydi ɗon atti arde kañum kadi bugo missile je e nder leydi Israël ndin. Fii hollugol kamɓe kadi ɓe walliti ɓen no. Ko yeton ɗo, ɓe kurduɓe ko ɓe woni birdi birdinaade, kamɓe yo Trump hara yo choiso ɓe, ɓe wallitoto Trump. Ko haala njandu kano ɓen ko faalaɓe budget, ko yimɓe ɓe ala taw ka woni. Yimɓe ɓe ala pays fixe ka tata, hay Russie e ndi leydi Turquie, Turquie taw jaɓaare ko ni sude ɓe. Jaɓata kan haala kurdu ɗon ka wowle ka leydi maɓɓe. Ko ɗum waɗi histoire ɗe leyɗe Moyen-Orient, ko histoire lugguɗo, ko ñande kala yiwɗa histoire no dévoila, faama ko luggi kon e leyɗe maɓɓe ɗen kamɓe. Ko histoire lugguɗo on ɗo yiɗi no pire ɗo. Amérique combat maɓɓe fof ko fii pétrole. Mo woni, mo tata on Iran no supply de Chine, no wallitaade Chine, Chine kan no wallitaade ɓe fii technologie kañum ma si Russie. Ko on mone ɗon fof ɓe yiɗi ɓe yanire leydi ndi. Ɓe ala fus ko tata, ko ɗum ɗo ɓe tuumiri leydi ndi, ɓe yani e ndin leydi ndi won ɗo yiide.